Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ko salminde juurade yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Ene wayno ko janganaɗen to bange alkule pularto ko masete ko Allah wallino on noon on kollama ko wiyete masɗe pular koɗe 5 on kollama ɗe poɗataɗe kadi on kollama poɗoje ɗe on kollama 27 woni maseteɗe on kollama ko 4 mbiyete hen ñonde ɗum woni ko mbiyata ma na e ña e ŋa ɗeɗo 4 mbiyete ko ñonde 4 goɗɗe ɗe aɗe mbiye ñondi ɗinaɗe ɗum woni mba e nda e nja e nga. Wo amma alkulel biyete koƴƴo bowal ngal ngal ɗon wawata masede ko ɗum saabi woɗɓe ƴetti alkulel qaangal masiri ngal ɗon ƴette qa o ɓe mbawi hen qa ɗi ɗe ɓo ɓu ha yettoyo. Heddi noon ko mba o e nda o e njaa o ko yontere arore nde rendinte jangine toon hade jiiɓodire ɗega henne. Mba o jange ñalawma, nda o jange ñalawma, njaa o jange ñalawma, nga o jange ñalawma. wona en timmini hen ko jangete ko. To bange alkule qur'an arab toon ne on kollama toon to wonno gotal gotal rewida ha gasi ƴetta kadi watta ha ɓura yawde famde nde timmide gaddanmi on holno ɗum rendinirte. Sa fay rendinde ganda hol karfe gaddata renda jango ko ɗum saabi mbanmi har feere fof bange ganda allif o e ko rewi hen gila dow hayti les har feere kala ganda so adima no bindirtande so woni hakkunde no bindirtande so woni sara no bindirtande so ne seri ndima ganda no bindirtande. Ko ɗum wallanma jangdema yaawa kalɗo winda ganda ko ɗum ɗo mbiyanomi haqqilla ma arta ɗon tesko ɗum jangde nde yawruma. ɗen alluje mbaɗa gasi tonganmi on ayqashun bange ha gandon ko ɗon ɗe tongi gartirmi alluwal gongal ene wiye abatata ngal ɗon timmi gaddanmi on alluwal abajada ngal timmi gaddanmi on alkulal ayqashun hankadi tongi ɗon kaburumi on hankadi en naate ni jangde ɗum saabi ba siñi hankadi
yettoyo kala ko winda hen jiya aɗa janggira ɗum haqqille ma ko jangunoɗa ko en sañe aɗa yiya ɓeɗa famde ɗum woni jangde. Allah walli en noon fatiha o sañama gila fuɗɗode ha yetti ɗon kadi so janngama wawama ma taw fatiha o ma won karfeje 21 aɗe moftani ma e nder fatiha heddo karfeje 7 ɗenne ma tawoyɗe to falaqi e naasi ma taw toon heddo alkulal gotal ngal noon ko ma keɓa alam nasharah ko toon jeytaɗe ɗum noon wadde ɗen tonga e nder jangde ma tawde yaade ha toon tampinte wadde mbiyeɗa yawi faja shun ko fa toɓɓuɗo e jaatongu e shintoyde peccuɗo innira faja shun sazakha zun ko hun endu zakoyngal e khatungu e zeyyin tongira saza khazun to ko faja sun saza khazun hawra karfeje 7 ɗe ganduɗa ngala e nder fatiha he ko heddi ko fof 21 nanton suri ene mofti e nder fatiha he ɗum saabi sa jangina fatiha a gayni fatiha a wawi fatiha a windi fatiha a wawi fatiha andu a wawi ko heewi ko majjirɗo ma ɗum noon wadde Allah walli on ɗum ne soggama ha timmiri fatiha timmi wadde abajada kadi pular one heddi hen ko 4 ɗenne mbaɗe bange hankadi jangde mon ɓura yawrude on hankadi naata noon jangde oɗon janga ko jangano ko noon hoto welsinde ko janga wawa ko ɗum yo refto rewe hen kalde pinɗa deftoɗa ɗum ene walluma ɓeydo ɗiggude ay ɓeydo ɗiggude ɗiggino kono ɓeydo ɗiggude a faamino ɓeydoɗa famde wadde yalawken noon hawroyde eko arata jokkoyen simore wonde to bange alkule arab woni naasi jokkoyen mba nda ja nga kala alkulel masere bange ha paamaa ngal ɗon ɓennagol ngal so timmi hen kadi kala ko bindanmami a jangani koto ma heedi wona ga amen wadde bisimilla moɗon an jiɗɗo nadde o aɗa yi jokkoyade e jangde he bisimilla ma mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kaala indema e yettodema kaala ko jiɗɗa nde wono dental diina nanton ko wonande jangoɓe sharia ɓe ɓen kerori toon ngal to ko journal so min nangitima journalji ɗi ko toon min lombato ɗum so min nangitima ko nangite e journal ko ɗon lombete ngal to ko jiɗɗo jangude pular mo yiyata bindi holno wallirte ha watta yiide bindol watta jangude watta windude gongal komo yiyata qur'ana arab holno wallirte yiye limto hijju watta jangude ɗeɗo dente 4 goni ga yenne sa ari noon an garowo an ƴeewata ngal jiɗɗa jeyede hen sa ari kaala ngal
joɓa nanneɗa e nder hen anne jeeyeɗa e walloɓe jalta e wiyoɓe on jarama jokke golle ɓe. Ko jokken golle ɓuri yodde e wiide min jokke golle. Kala pinɗo dawa e dawi muɗum e ɗaɓɓoya heɓa waɗay barme mum e poos muɗum e haajuyon muɗum, mina min keddo caggal moɗon, min gonda min gila goo lewru, amin gadda jamma e ñalawma, oɗon kuccita amin on daara min lewru ndu maaya, onon ƴettoyon ko mon nawona haajuji mon, minen garto min on jarama jokke golle. Yurminaki, hersinaki, welani yoɗani. Holko weli yooɗi? Sa yeehi a dañi seeɗa ma, ciftoramo hen seeɗa, mbiyama ceerno nda waltoro haaju men jahowo o. Ene yooɗi. O andama, a andama, kono noon a andimo e jangde makko, a andimo e ballal makko faade ma, annene hoɗe fota wima wat mbaɗa. Onon wonɓe YouTube, bisimilla mon. Onon wonɓe Facebook, bisimilla mon. Onon jangoɓe denta goɗɗe o naftoro hen, bisimilla mon. Funnange, hirnange, rew worgo. 00221 77 906 14 81 mbaɗa hen, lomba hen ko mbawɗa. So Orange Money, so Wave, so Western Union, so MoneyGram, nanna hen. On saaha mbawa wiide on jarama jokke golle. Oɗon balle, oɗon jingane jinge, oɗon balle ha joni majjere, wadde oɗon kadi balle wallaɓe on ɓe jinganeɓe. So yi janginoɓe heɓe gacci janginde, koɓe donku yaade, ɓe gacci jangingol. Ko on noon ballataɓe ɓe jangina ɓesguji men ɗi janga mbawa. So jangoɓe gacci janginde, hol jangowo? So janginoɓe gacci janginde, hol jangowo? Nafata ko janginoɓe ngooda, jangoɓe ngooda, ko janginte ko wooda. Ni foti. Wadde noon jangowo woni baleteɗo, janginteɗo woni ballowo, janginteɗo woni ballowo, janginowo woni balleteɗo no jangidiri. Sabu dawani hirnaki yani hen nokku ɗo wonɗo en jooɗi e jangina. Yo Allah wallu en nande noon ko haalete ko, nanirde ɗum Allah e faamirde ɗum Allah e waɗirde hen saabi Allah, faando ene rewa Allah ko waɗata ɗon ko. Kala mbaɗɗa ko wona Allah a perdi. Sa waɗi saabu yeengo walla tinede walla yiyede, a perdi jawdi ma. Waɗi hen ko gonɗa ko waɗude diine, e walla hoorema, e walla diine ma. Janginomo o yi ko yawaw ceerta e majjere, wadde o noon daride walluma noon ena yooɗa mbaɗanama ko wiya yawaɗanmo. Yo lokku en nande wadde hen famde, hokke en nande wadde hen famde e wadde no wiyano wiira. Bisimilla mon noon on noddama erago e ɗum kaɓorɗe en jeeya ene bona, courant wifi connexion en jeeya, fof ko ma wallodire. Wadde nanen ko haalete ko ene haale ñande fof oɗon nana. Nande noon e jabde wona gotum, nande e jabde wona gotum. Mi nani mi jaɓi ko golla yiye, mi nani mi jaɓi ko golla yiye saɗi. Amin kam min golla, oɗon jiiya min golla. Kala min pini amin gadda ko addete ko. Ala jamma, ala ñalawma, ala dabbude, ala ceeɗu, ala kawle, ala hala. Guila 2016 kala pinɗo on jiyamin, hayso min cella kattata ko min. Amin gadda no adirte noon mangata hay hunde. Ɗum noon ko ballal Allah e sembe Allah yaarire noon. Wona minen, wona onon, ko Allah jaggi ɗum e sembe mum, jaggi ɗum e ballal mum e newiyaji mum keeriɗi. Oɗon gandi no arata toon, oɗon jiiya de arata toon, hayɗo kalnaka jani haaltude ni no waɗirte, oɗon jiiya. Kako ari ene fewne ha feewa. Tableau ara, audio mum ara, kalde gara e dental he ma andi ko jiɗɗa ko, payaɗon jokka haaju ma. Joni noon dental ɗe ceerdama, waɗama no annama nayyi ni. Ngal to ko dental diine wiyete,
heeroro jangde diine e daaka so yontoyi fawe toon e kooka so yonti fawe toon e kolli mum ñalɗiɗi fawe toon gasi ngalɗa heero tan somin nangani en journal o lombe ɗon ngal ɗum tan heeroto hankadi ngal to heeroro tan ɓe jiyata bindi ɓe no ballirte ha jiye bindi batta jangude ngal ne heero ɗum tan ngal to heero jangguinde ɓe jiyata ɓuran arab no mbawirta limto hijju ɓene keeda on banggue goto foof ɗo yiɗɗo so ari noon haala inde mum yettode mum suɓo ko yiɗi wawde yebdo ko yaɓa nane ɗon yaloke nande e famde wassalam ko ɗo ko jinoga laɓɓinan ɗon ha nanon ko yahete ko paamon ko haalte ko jaɓon nanon jaɓon nanon jaɓon gollon wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama salam